Daadi ɓilaaɗi, saladaadi ɓuri firtudaadi. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, heɗiiɓe kala ɗo mbaawɗon wonde, no mbaawɗon wonirde. Min calminii moɗon, min njuuriima moɗon, min mbismiima mon e émission moɗon. Émission men, Allah waɗi men haalooɓe, kono Allah waɗi mon hettiyankooɓe. Ñalawma hannde o ina huufi haalde nde musidɗo mon Amadou Aliou Sy, gorko mo Daara Halayɓe, ngam arde yettinande moɗon yeewtere nde cuɓiɗon, cuɓanɗon koye mon, wiyeteende Allah waɗi men haalooɓe, kono Allah waɗi mon hettiyankooɓe. Kala noon ko joli haale, kono wonaa kala ko joli ñemmbe. On sahaa kaaldaten koye suusɓe goonga, saliiɓe fenaande. Ñalawma hannde o kadi en ngarii ngam etaade jolde tufnde. Tufnde nde ngannduɗaa enne, so tawii en njolii e nder heen enne, ma banndiraaɓe ɓe enne ndañ heen faamaamuye kadi harbiyankooɓe leñol ngol. Moni fof ma addu heen enne yiyannde muɗum. To banngal hodduto noon, en paamii ko gorko mo Cikkitte yaadata e meɗen. O wiyetee ko Ñas Dia. Eɗen mbeltanoo mo, eɗen calmina mo. Eɗen calmina kadi yaadooɓe e meɗen to banngal haa jooni hello yiilirde wiyeteendo internet ngo henne. Kamɓe fof en calminii, en njuuriima, en mbeltaniima ɓe. Banndiraaɓe sehilaaɓe, yeewtere mon Allah waɗi men haalooɓe, kono Allah waɗi mon hettiyankooɓe, no woownoo waɗde e moɗon. Ko etaade arde yeewtidde e moɗon, duusondirde e moɗon e gostondiral miijooji. Hannde kadi ɗo min njiɗi ngostondiren miijooji ɗo henne woɗɗaani, kono no waɗi ngoƴa banndiraaɓe heewɓe, no waɗi ngoƴa yimɓe ɓe. Enen fof enen nganndi ne heewti noppi meɗen ko wiyetee ko henne waali wuro. Kono noon oɗo waali wuro wonaa waali wuro mo nafoowo kaalten. Kaalten ɗo henne ko waali wuro mo ittaani tuuya. Eɗen nganndi heewi e nder gure meɗen won sagataaɓe, gila e rewɓe mum haa e worɓe muɗum nani nder gure meɗen, ɗannotaako, ndesetaake, njilloytaako, koye gure men tan ngoni. Alaa ko waɗi ɓe gure ɗe henne, so wonaa kala ko boni aɓe tawee e nder heen henne, walla fewjande ko boni ko fewte renndooji meɗen. Ɗum tagi mbiɗen mo sagata mo ngannduɗaa henne ko waali wuro mo ittaani tuuya. Ene heewi e nder gure meɗen, sen ngarii e nder heen men taw ene waɗi e sagataaɓe worɓe ndawaani, ɗataani, celaani. Ko jooɗiiɓe tan ɗo gootel, alaa ko woni ngoƴu men so wonaa waɗ boniyaagal, gila e jiiɓde yimɓe ɓe henne, jiiɓde jiidunooɓe, seernduɓe yaadannooɓe, ittude dewle ɗe ngannduɗaa henne tawi joomum en hay dara alaa ko wonnoo hakkunde mum en so wonaa jam, walla arde fusde jumaaji, jahsi e ɓeen ngannduɗaa kañum en ngoni mawɓe jumaaji e nder renndooji meɗen, bannda men ko ɓee ɗo tawatee e nder gure meɗen hannde. Ɓe mbonni ɓesnguuji meɗen, ɓe njaltini sirluuji meɗen, ɓe pusi enɗam meɗen. Hannde ɗum woni ngoƴa renndo ngo fof. Kala wuro ngo ngarɗaa, ma taw ɗoon henne jooɗiiɗo biyeteeɗo Reeno Kaari. Kaari de alaa ko woniri ɗo henne so wonaa bonnude wuro ngo henne. Wuro ngo noon en mbaawaa yaltinde mo. En mbaawaa riiwde mo e wuro ngo henne. Kadi ene gasa hay sinno to banngal waajaade en ndañataa waajotooɓe mo. Wonnoo jooni na saɗi neɗɗo baawɗo waajaade neɗɗo banndum. Kono kam eɗen ngondi e makko wontani en ngaanumma. Ngaanumma mo ngannduɗaa henne so tawii en ƴeewii, so tawii o woni e wuro, kala ko boni omo tawee nder heen henne. Kala kono fewja to banngal moƴƴere, ko luulndiiɗo, o yaadaani e nder heen henne. Banndiraaɓe e sehilaaɓe, oɗo eɗen poti wattude e makko hakkille. Mbattirten e makko hakkille ko neɗɗo mo ngannduɗaa henne mo fewndaani renndo. Te kadi so tawii hono makko dañaama e nder gure meɗen, ɓeydoto ko nuskude ɓesnguuji meɗen, famɗinde nanondiral meɗen e nder gure meɗen. No mbiɗen ni henne, hannde oɗo sahaa, sukaaɓe no celiri ni henne, ngoppi laawol peewngol ni henne, eɗen nganndi won wonɓe caggal men, taw ko mawɓe. Sahaa joomnata ɗumen peeje moƴƴe, ko mbiyeten ko clan. Eɗen nganndi rewɓe kadi to banngal e nder gure meɗen nan ɗo nene, no jimo gooto heewi nene, mawɓe ɓe mbaala, mawɗo bonɗo waalata ko ɗaanaaki, walla ñukkindaade. Kala ko no fewje e wuro heen, kanko ne omo suñca e nder heen ne, yiɗde dañde ko haali e nder heen tawa wonaa moƴƴinoowo. Ɓeen kadi en général keewi ko yahde e galleeji janani, ngara ina calmikinoo, walla ngona sehil ma tawa alaa ko addi ɗumen e galleeji heen ne, so wonaa yiɗde firtude ɗum. Jam ɗo wonnoo, ɓe ngadda ɗo nene kusumaaji, nannanti en, mbela a nananii kaari ko wii ko. Yeewtere nde wonaa haa wela o haala ko yiɗi haalde ko, alaa, o adda tan ko kabaaru. Sabu so jooɗiima, joom hakkille, mo fenataa, mo ɗemngal mum nanngi, o waawaa weldeede ɗemngal hawa haala ko fotaani haalde. Wadde, oɗo ko yaani e makko, anniya makko e nder ko waɗata ko henne, ko yo ɓe nanondirɓe e nder galle o, yo ceertu. Ɓe ngannduɗaa ene waawduɓe yaadooɓe jamma e ñalawma, sago makko hoto ɓe nanondir, hoto ɓe paamondir. Ɗam ɗo enɗam belɗam, sago makko ko yo kusum naat ɗo henne, yo enɗam ɗam taƴ. Nde tawnoo gaño hay gooto anndaa feere mum. Ko ɓee ɗoo noon njiɗɗen yeewtude nder heen, mbiɗen ko ɓe waali wuro en, ɓe ittaani tuuyo. Sabu so tawii ɓe ittunoo tuuyo, kala ko wuro ƴetti, kala no ƴettiri e moƴƴere, ɓe tawete heen, ɓe mbonnitta, ɓe njalkitta. Sabu so en ƴeewii gure meɗen, kala en njiɗaa renndo, ma taw heen neɗɗo nani heen ne ko gaaƴi tan wiyete kaari kam ko luulndiiɗo yimɓe tan. Cunnoɗee mo no moƴƴi, ƴeewee no moƴƴi, ma on taw alaa ko luulndini mo so wonaa yiɗde tan haydara hoto feew ɗoon e nokku o. Haydara hoto moƴƴu ɗoon en, nde tawnoo kala ɗo intérêt makko alaa, kala ɗo yiytaaki heen hoore makko, o heewi ko wuddinde ɗum, o bonna weendu ndu henne, o moƴƴinta, o feewnata. Wadde bannda men, musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonnoo ko min cikki so tawii min cuɓanii mooɗon, mone mon fof ma adde heen yiyannde mum e faayidaagal muɗum, waawa reentaade. Reentortoo ko holɗum? So tawii Allah hoddinii ma e baaɗo noon, goo, aɗa foti anndude kam oɗo jiyaaɗo Allah, o wonaa moƴƴinoowo. Kadi o haaltaa kono feewna. Wadde hoto ƴakku nofru ma, hoto jaɓ o naatnu ma e geeseeji ɗi ngannduɗaa henne, wonaa ɗum nganndirɗaa, wonaa ɗum keptinirɗaa. Tawnoo, bannda men, so neɗɗo aree ma, wii ma, bannde oɗo dey, ko nii waye ma. Heɗo mo, so joofni, yo hakkille ma rutto e awde, i aan aɗa wuurde e bannde duuɓi e kitaale. Aɗa anndi o ko bannde, aɗa foti jeertaade e makko, noon ko haali ko wonaani e makko. Ngaynira gite ma, mbaasaa gooŋɗinde automatiquement ko haalata ko. Tawnoo, kanko so tawii ko jokkoowo enɗam, ko moƴƴinoowo, so tawii won ko nani e bannde feewde e ma, o fotaani arde o hemmu ma ɗum. O fotnoo wonde ko neɗɗo, so tawii o yii luural, o ara o feewnda. Kala mo feewndataa luural, mo moƴƴintaa, welditintaa waddunooɓe, oɗon so aree ma a tawtinii ma haala ka moƴƴintaa, fammin mo, o woni koye yiɗde seerndude ma e renndo ma. Renndo ma woni ɓesngu ma. Renndo ma woni wuurdi ma, hoddiiɓe ma. Renndo ma woni leñol ma. Renndo ma woni nokku ɗo ngannduɗaa henne aɗa dawde heen, aɗa hirnodiri e nder heen. Wadde bandam en, ndenoɗen ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa nane nder waali wuro ɓe ittani tuuya. Haade ɓe ittude tuuya, ɓe gona ɗannotoɗo. Hewɓe mabɓe so tawi ni sa ƴeewi ko watilaɓe heewi wonde. Kala dañɗo ɓe ɓatto ɗum, kala basɗo ɓe goɗɗo ɗum, kala bonɗo e mabɓe ɓe pawa ɗum cukñago. So tawi ɓeɗon no gone wuro, ɓe poti ko lelnanede peeje, eɓɓanede peeje. So ɓe mbawa artirede nder noon, kono holto ɓe joño, kono yoɓe ndente peeje mabɓe, yo mbat caggal golle ɗe ganduɗa rendo ngo no suuɗi. Wadde bandiraɓe, musidɓe yaadoɓe émission meɗen, Allah waɗi men haaloɓe, kono Allah waɗi mon hettiyankoɓe. No kewɗen winni, kala ko joli haali, kono wona kala ko joli ñembe. Ko ɗum ɗo wonno komin cuɓani moɗon e yewtere moɗon, yewtere men Allah waɗi men haaloɓe. Min mbiya moɗon bisimilla moɗon, wadde bandiraɓe sehilaɓe, nanɗo enen, enen fof keɓen hen famamuya, ɓeyɗoɗen anditinde ɗum, ganden ɗum ne waɗi waali wuro mo ittani tuuyo, te aduna firtoto ko ɓamtata rendo makko.